والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Dedira be julbe hande bo en don gondi be qissa goto nder sahabo en annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanko man wiyete Abu Hurayra ad-Dawsi. O wi wala seko fakat a andi hodere yeynotonde nder sahabo en annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Woodi goɗɗo nder ummatore julɓe ɗo o anda Abu Hurayra, mana man woda din andu ko Abu Hurayra woodi beeteɗo Abu Hurayra, kanko man woodi kuugal mangal o huwani ummatore julɓe, o kam pamarum nder julɓe mo anda ɗum. amma Abu Hurayra man ɗum moyi noyi o yeɗiri noyi yake mako wayi ɗo man tema wete pamarum nder julɓe anduɓe. Yimɓe lattake no ɗon no ewnomo yake zaman jahiliya, ɓe ɗon no mbiyamo Abdou Shams, non wiyete inde mako, maccuɗo nangue. Nde Allah janiɗo teddinirimo be silama, teddinirimo be yiidugo be annabijo alayhi salatu wassalam, annabijo ƴamimo no mbeteɗa, o wi ɗum Abdou Shams. Annabijo alayhi salatu wassalam bana al'ada mako laati nde o yiidi be goɗɗo fu to inde muɗum woodi lahan ɗon ton, woodi ko fe'otirta be gal wuttudu tawhidi ɗon ton, annabijo sanja inde man tabitintande, ngam man jeeyangu man hokkitirgo ngu nangue wiya maccuɗo nangue ɗum majum annabijo alayhi salatu wassalam o tabitinayi ɗum, ngam man o sanji inde man, o wiyatamo bal Abdourrahman, inde ma Abdourrahman, jeeyaɗo Allah ceniɗo, Allah beeteɗo Arrahman. Nde o wi Abu Hurayra noon, Abu Hurayra wimo non ya Rasulullah, inde am Abdourrahman, mi sottirte be babirawo am be dadirawo am ya Rasulallah. Amma jammugo mo Abu Hurayra ɗo bo sababu man wiyama yake her pamaraku mako ɗo woodi no patuyel o mari ngel o fijirta iga wakkati o pamaro, gorgiraɓe mako ngam laatago mako o ɗon lismi patuyel man, laatake no ɗon no ewnoromo Abu Hurayra, baba patuyel malla jawmu patuyel, kadi be majum ɗum sankiti ha kanjum man ɗum jaali inde mako, warti gorgiraɓe mako ɓe o ummodi man kam fu jammore man nde kayre man nden ɓuri jenjako dow inde mako. Nde sababuji kawtimo be annabijo alayhi salatu wassalam, annabijo laati ɗon ewnoromo be jammore man, amma wiyamo Abu Hir, babirawo paturu, yani Hurayra kam patuyel pamarel, Hir bo paturu wordu mawndu, annabijo latti ɗon ewnoromo Aba Hir ngam ɗum lattoto bana guusago mo e bo bana yiɗi yittirgo be mako. Ngaman Abu Hurayra radiyallahu ta'ala an laati ewnirego Aba Hir, jammego Aba Hir ɓuraniɗego ha mako dow ewnorago mo Abu Hurayra. O laatake o ɗon wiya non giɗo am annabijo alayhi salatu wassalam laatino ɗon no ewnoyam Aba Hir. Abu Hurayra o silmi dow juuɗe gorko beeteɗo Tufayl ibn Amrin ad-Dawsi, sahabojo annabijo alayhi salatu wassalam. On man o arto Abu Hurayra silmugo, amma wuro mako woto be Abu Hurayra, ɓawo lorago mako ha wuro maɓɓe nde o silmi wiyete Daws, ɓawo lorago mako ha Dawsinko en man ɗo, o laati sababu silmugo Abu Hurayra. Abu Hurayra ɓawo o silmi man ɗo, o lutti ha calaje yimɓe mako Dawsinko en man ɗo, her wuro maɓɓe man ɗo, ha nde annabijo alayhi salatu wassalam feri. Tufayl ibn Amr ha silma kam wakkati man annabijo ɗon Makka, Tufayl ibn Amr ha Makka tawi mo hocci silama, amma ɓawo majum huucoy ha wuro muɗum ha yimɓe muɗum ɗon ewno yimɓe ha silama. Nder ɓuranɓe mawnugo ɓe o ewni, nder ɓuranɗo mawnugo ha ko Allah handi dow juuɗe makko Abu Hurayra. Abu Hurayra o silmi, amma o feray o wari Madina, o waray Madina, o yiidi be annabijo alayhi salatu wassalam ha ɓawo annabijo feri be duuɓi jeego. Ɓawo annabijo warti Madina ɗum waɗi duuɓi jeego, nden man o wardi be jam'are nder yimɓe mako dow annabijo alayhi salatu wassalam ha Madina. Abu Hurayra ɓawo o feri o warti ha Madina, kanko man o taƴi hoore mako, o ɓortotiri be kala cukle fuu, o ferwinani hoore mako jagganako annabijo alayhi salatu wassalam, o suɓanin hoore mako kuugal, kanjum man wiyete o wona les annabijo alayhi salatu wassalam, o jaggano annabijo alayhi salatu wassalam. Ngam man o wartiri julurde annabijo alayhi salatu wassalam, ɗon man wiyete nokku mo o wonata foroy, ɗon o walata, ɗon o ñallata.
o jogiti annabijo alayhi salatu wassalam bo kañum man wiyete modibbo maako kañum man wiyete imam jo maako mo o hoccata andal be dina ha muɗum. Abu Hurayra her wakkatiyel man ɗo o laataki o woodi debbo o laataki o woodi ɓinguel wakkati man wala ardungal o mari ngam man o suɓi juulurde ɗum nokku mo o wonata e nden annabijo alayhi salatu wassalam o andinto ha muɗum her kala wakkatiji fuu mo o mari fuu wakkati man cuhlanɗo mo fuu o woodi daadirawo puldebbo daadirawo man o bo o habdi be maako ha dada man silma amma dada man ɗon joodi dow keferaku man non sali silmugo. Abu Hurayra bo ɗon tiiɗi ɗon ewnoromo ha silama man ngam yurmin gomo ta o mayrani be keferaku o warta nder yimɓe yiite e ngam largo bo yiɗgo wo'inango mo o saaro maako oɗon laara ɓuran ɗum wodgo ko o wawata waɗango mo kam o letto sababu silmugo maako amma dada man bo ɗo wirwa mo non kala nde o waddi haala silama fu famrata be maako. Ngam majum to dada man salanake mo foroy dada man acca mo suno nisa ha sampita ɓernde maako waɗi ñalde goo o ewnori dada man her imanako nuɗɗin ko Allah be nulaɗo mum dada man marrare nde kam na salago tan accu salake goo bo wi haala kalluka dow annabijo alayhi salatu wassalam wi boliɗe kalluɗe leskotoɗe mo ha dow annabijo alayhi salatu wassalam. ngam man Abu Hurayra sendirgo mako be dada man o yehi her annabijo alayhi salatu wassalam e o woya annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'atamo ɗume woynete Aba Hurayra o wi'atamo min o mi laatake mi seedata foroy mi ewnorto dada am her silama o salo amma hande kam mi ewnorake mo her silama accu o salake bo o wolwi dow maɗa ko gañanmi o wolwi dow ma haala lakaska ka noppi am mbawata nango bana mu o wiyata annabijo alayhi salatu wassalam roko am kam ya rasulullah toroɗa Allah ceniɗo milɗina ɓernde dada Abu Hurayra her silama tora Allah ceniɗo rokanam Allah ceniɗo Allah sanja ɓernde mako Allah waylitamo waɗamo o yiɗa silama man o jaɓa silama ɗum man wiyete torde am. Annabijo alayhi salatu wassalam lornanaymo torde mako annabijo jaɓanimo torde mako man ɗo annabijo toranimo e nden woni ha majum wargo tawassul be do'a goɗɗo boɗɗo hani goɗɗo tammorteɗo kulol Allah ceniɗo be imanaku be mboɗenga dagoto goɗɗo yaha ha mako teframo o waɗana ɗum do'a teframo o waɗana ɗum do'a ngam sabida mboɗenga mako enen herɗo Abu Hurayra o waɗiri annabijo alayhi salatu wassalam o tefri annabijo waɗanamo do'a waɗanamo torano annabijo jaɓanimo ngam man annabijo torani dajirawo man Allah ceniɗo ha domo ha silama. Abu Hurayra wi kusumi saare ɗon ni tawmi dammugal ɗon maɓɓi yani dammugal dada man o faami ɗon maɓɓi o wi ɓawo ɗon matumi sawtu ndiyam pammi sawtu ndiyam bana goɗɗo yiwoto wodi ko hutinirta be ndiyam ɗo soñƴa kadi nde nufimi ha mi nasta mi mirɓa parewal man mi nasta dadirawo man o wi'atanmi dara ha gonɗa toon Abu Hurayra ɓawo majum o ɓorni lumce mako o wi'atanmi yo nastu kadi nastumi iga mi wolwanaymo o wi'atanmi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu miɗon seedo wala deweteɗo be gonga sina Allah miɗon seedo bo Muhammad ɗum jeeyaɗo Allah ɗum nelaɗo Allah dow annabijo alayhi salatu wassalam bana ɓe mbiyata fiigo be ɓuɗko annabijo o do'ake hidde ko Abu Hurayra yaha saare Allah jabake do'a man kuje fu canjake o tawi dada man nasti silama na to o warno o fuɗɗitimatema o wi'a kadi bo tefgo ma ko waɗi dada nasti silama o wi kadi bo lorimi her annabijo alayhi salatu wassalam miɗon woyaman noon kadi bo amma ko woynatanmi marrare ɗiɗaɓre nde kam sewo bana mboyrunomi ko salino bo ngam sabida suno lorimi her mako emi woya amma seyo woynatanmi marrare nde kam na suno mbimi seya ya rasulullah Allah ceniɗo o jabake do'ama o handake dada Abu Hurayra her silama. Abu Hurayrata radiyallahu an o yiɗi annabijo alayhi salatu wassalam yiide satunde yiide man jillidiri be kusel mako jillidiri be ƴiƴam mako ngam majum o laati o saftata largo her annabijo alayhi salatu wassalam o laati oɗon wi'a mi meeɗayi yiiko hunde ɓurande wodgo ɓurande laabgo yeeso bana annabijo alayhi salatu wassalam o wi ha mbi'a to mi sutake mo bana tema ɗum nangue doggata ha yeeso mako hakke laabgo yeeso man be yeynago mbi'a tema ɗum nangue kañum man doggata ha yeeso mako. Abu Hurayra oɗon andi moƴƴere nde Allah ceniɗo moƴƴi dow mako oɗo faami nde
moƴƴugo dow maako o silma moƴƴugo dow maako o latto nder sahabo en annabijo alayhi salatu wassalam o heɓa risku ɓadago ha annabijo nana ha muɗum rena hadisji muɗum ɗum man ɗo oɗo faami ɗum moƴƴere wala moƴƴere nde o heɓi ha ngendam maako fu ɓurata nde mawnugo ngam majum o laati oɗon yetta Allah ceniɗo moƴƴi dow maako o sobnake annabijo alayhi salatu wassalam o tokkake dina muɗum o laati oɗon wi'a alhamdulillahi allazi hada aba hurayra lil islam yettore wodani Allah ceniɗo kandiɗo abu hurayra her islam yettore wodani Allah ceniɗo allama aba hurayra alquran andinɗo abu hurayra alquran alhamdulillahi allazi manna ala abi hurayra bisubati muhammadin sallllahu alayhi wa sallam yettore wodani Allah ceniɗo moƴƴuɗo dow abu hurayra be sobnago annabijo alayhi salatu wasalam tokkotira be maako e nden moƴƴe ɗe fuu maaje o dullayɗe o laati o ɗon yetta Allah ceniɗo dow kala woore fu nder maaje e noon bana abu hurayra radiallahu taala an o wawkinora be annabijo alayhi salatu wassalam bana o yidri annabijo gidki catuki non man o wawkinora be andal bo andal ngal latti ngal woodi qima ha nafsu maako ngal latti ɗum hunde yidnide jamum ha ɓernde maako ngam man andal man ɗum o wartiri ɗum kañum man wiyete sungulla maako e kañum man wiyete haaje maako mawnirawa nga o yeloto ha ngendam maako zayd ibnu sabit goto nder sahabo en annabijo alayhi salatu wassalam o yewti o wiye min be abu hurayra be woodi tataɓo ni min laatake min ɗon her juulurde annabijo alayhi salatu wassalam min ɗon ndo'o e bo min ɗon inna Allah ceniɗo kadi min ɗon cuklori be kuuɗe hayru bana ɗeɗo hakkunde do'a be wadgo zicri min ɗon nder majum ɗo ni annabijo alayhi salatu wassalam wanki dow amin titigal amin ha o wari o jooɗi cakka amin min cirwi o wiyata min jokke ko gonnoɗon ha muɗum kuwe ko kuwoton fuɗɗumi miɗo ndo'orimi Allah ceniɗo min be ɗiɗaɓo am min latti min ɗon gaɗa do'a abu hurayra kam ɗo jeeɗi wakkati min ɗon do'o man ɗo annabijo alayhi salatu wassalam ɗon wi'a amin komin do'oto man oɗo waɗa amin oɗo wi'a amin kadi nde min timmini do'a amin ɓawo ɗon abu hurayra kañum man bo waɗi do'a o wi ha nder do'a maako allahumma inni as'aluka ma sa'alaka sahibai Allah am mi torake ma kala ko ɓeɗo ɗiɗo torima pat mi torake ma ɗum ɓawɗon o wi wa as'aluka ilman la yumsa e mi torake ma bo andal ngal yejjitittake e nden o wi kala ko ɓe tori kam fuu kanko bo o torake Allah hokkamo ɗum e o ɓesdi bo ɗum tema ɓe do'aki ɗum Allah riska mo andal ngal yejjitittake annabijo alayhi salatu wassalam wi amin dow do'a mako man nden minin bo min fuɗɗiti min mbi minin bo min ɗon toro Allah andal ngal yejjitittake minin bo min gembitini abu hurayra ha do'a muɗum annabijo alayhi salatu wassalam wi anayi min amin o wiyata min derkejo dawsin kejo o arti on her majum o daɗi on her majum o arti on her majum e nden be majum warti abu hurayra o heɓi kala ko ɓe do'i fuu e nden o heɓi goɗɗum ɗum ɓe ciftoray kamɓe ɓe do'aki kamɓe e ɗum fuu bo annabijo waɗanimo amin ha dow majum e ɗo man ɗum ɗon holla noyi himmiɗinago andal foti ha abu hurayra noyidgo andal man foti ha abu hurayra ngam bana her wakkatiyel ngel ha ɓi adama o do'oto o rottanmo bo do'a ma ko jaabete ɗo o do'ata ko sey ko o famata ɗum kam o yiɗi ɗum fakat mawɗum ha nder nafsu maako e nden abu hurayra kañum man nde andal man latti o yiɗi ɗum fakat o ɗon mata ɗum mawɗum ha nafsu maako her wakkatiyel o do'oto o ɗo heɗiti annabijo wi an amin to wi amin bo o ɗo tammo do'a man jaaboto ɗo warti andal man kanjum o wadday inde jawdi o wadday inde laamu o wadday inde goɗɗum andal man ngal kangal wiyete ko o waddi kangal kam sey ngal wona abu hurayra bana o yidiri andal bana o yiɗirani hoore maako andal e noon o yiɗirani tana maako bo fu mara andal nder majum ɓe mbi ñalade goo o yaali nder luumo madina saklimo masine no yimɓe cuklori be duniya o laari yimɓe ɗon kippi her luumo man hakkunde soodanɓe be sooranɓe harakare woore ɓe ɗo cukli sungulla caatuka jamum moye fuu yiɗa kala ko waylititta hakkilo muɗum her ko suklori majum ɗum man ɗo ɗum saklimo jamum ha nafsu maako ngam majum o dari dow maɓɓe o wiyata ɓe hey yimɓe madina eyi onon ma yimɓe tampuɓe jamum eyi onon ma yimɓe tampuɓe jamum eyi onon ma yimɓe mere en jamum kalimawol man yeccitiniɓe ɓe mbiyadamo tampere amin ndeye giɗa abu hurayra merare amin ndeye wonkanima o wiyata ɓe ndongo annabijo alayhi salatu wassalam ɗo sendeni
onon bo on ɗon ɗo hande ɗon dongo annabijo alayhi salatu wasalam ɗo sende yimɓe ɗo koca gueɗe muɗum onon bo nder ummatore maako gonɗon on ngaaji zamanu be maako nden on ɗon cukli ha ɗo be sora sotta on jaata onon kam keɓon geɗal moɗon na ɓe mbiyata hi e toy ɗum woni ya aba hurayra ha toy dongo annabijo sendete o wi ɓe naher julurde maako toon ɓe gurti e ɓe njawa abu hurayra o yettoy toon o dari oɗo heɗiti ɓe ha nde ɓe jottoy kanko kam o lutti her babal maɓɓe ɗon o dilliday ɓe maɓɓe nde o wi ɓe eɓe arotira ɓe dilli kanko kam o lutti her lumo mon ɗon o dillay o reeni ɓe ha ɓe jehi toon ɓe loroy nde ɓe loroy ɓe tawtimo oɗon ɓe mbiyatamo aba hurayra namin jehi julurde go min nasti nder maare wala komin giɗo sende minin kam wala yimɓe min gi wala sendoɓe wala sendanteɓe wala hunde min giɗo sende o wiyata ɓe kadi ha julurde man wala mo tawɗon sam ɓe mbi o woodi ɓe min tawi kam woodi woɓɓe min tawi ɗon juula woɓɓe bo min tawi ɗon janga alqur'an woɓɓe bo min tawi ɗon gewta haala halal be haram haala kiitaji dina annabijo abu hurayra wiyata ɓe cuumoɗon na ɗum wiyete dongo annabijo muhammad man kanjum man wiyete dongo maako her tawɗon haala halal be haram wolwete alqur'an jangete ɗo kanjum man wiyete ko accani ummatore maako ɓuranɓe seɓɓe ha andal datɓe ha andal ɗon cendana ɗum lattiɓe tampuɓe ha andal ɗon koca ɗum onon bo on ɗon cukli ha ɗum e nden ɓe uslub ngaɗo abu hurayra o wankinani ɓe qiima ko ɓe hakkiloji maɓɓe goyti yani hakkiloji maɓɓe ɗon goyti qiima ko woni ha julurde majum ɓe dalila ɓe cuklanaki ɗum bana ɓe cuklirani ko tawri ɓe ha muɗum amma o wawi waylitirgo hakkiloji maɓɓe o famna ɓe ɗum man kanjum man ɗum ɓuran ko ɓe gontiniri ɓe muɗum qiima abu hurayra ɓe sababu suklanago mako andal tukkumako sina o heɓa andal her annabijo alayhi salatu wassalam man ɗo o yiidi ɓe caɗɗi ɗuɗɗi ngam majum o yiidi ɓe caɗɗi ɗuɗɗi ngam majum hani andal kam e woni fuu heɓatake mere andal ɗo heɓatake koyɗum to goɗɗo o tefi andal doole sina o mara muñal doole sina o yara bone ɓe mbi annabijo alayhi salatu wassalam kanko man be hoore mako o heɓay andal koyɗum allah janiɗo wi inna sanulqi alayka qawlan saqilan min cakkinan dow ma konngol teddugol none wawi goɗɗe feere annabijo to none wawi goɗɗe feere to ngaranimo kanko majum o wulina ha ñalade sata pewolre o wi hunde nangamo ɓiɗɗa ha warta o wulina her ñalade sata pewolre sahabo en mako ɗon dara nden man jibril fuɗɗata sakkingo andal majum ha mako wakkati feere wawi to wari jippoto dow mako fototiri woodi goto nder sahabo en mako yogga tergal mako ɗon dow muɗum bana zayd ibn sabin marrare ko waɗi annabijo alayhi salatu wassalam dango mum ɗon dow ɓandu mako wayu man nde wari jippago ɗo o wi ha o huli dango mako ta sampito hakke teddenga o matata ngam sabida wayu ɗon jippo dow annabijo alayhi salatu wassalam wakkati man malaikajo jibril nde ha waddanamo wahyu marrare arande tawi mo ha garu hira ha lowol hira nde yottaki noon wimo iqra bismi rabbika allazi khalaqa al insana min alaq iqra waɗay banni nangi mo ɓiɗɗi malaikajo jibril nangi mo ɓiɗɗi annabijo alayhi salatu wassalam ha yikki ɗum waade hakke satu ko ɓiɗɗa ndeman o yoofimo o wimo iqra annabijo waytamo ma ana bi qari lataki mi jangowo mi anda jangugo kadi bo jibril nangi mo marare ɗiɗaɓre ɓiɗɗi bana arante man noon ha o yikki ɗum waade yoofimo wimo iqra o wi ma ana bi qari nangi mo tataɓre bo yoofi nden jangani mo iqra bismi rabbika allazi khalaq e nden fuu ko ɗum hollata ɗume fuu ɗum ɗon holla andal kam labudda sey torra wona tefowo andal sey torra wona e nden herɗo majum abu hurayra radiallahu taala an kanko man andal ngal o moftani ummatore fu ɗon seedi hadiseji ɗi abu hurayra renani ummatore hunjani ummatore yettinani ummatore ɗi wala sahabojo goɗɗo reni ɗi amma abu hurayra o heɓrayi ɗi koye ɗum mere noon ɓe annabijo do'animo o do'ake annabijo waɗi amin be noon man fuu o giɗuɗo ɓe caɗele ɗuɗɗe hidde ko o hewtoyo ha andal ngam majum ɓe mbi abu hurayra o yiidi ɓe sababu firlitanago mako andal ɓe taƴago mako kala cukle fuu luttana jonde annabijo alayhi salatu wassalam ɗo o yiidi catuɗum jamum ko goɗɗo fuu yiiday her weelo ɓe satugo nguure no o wurdi man ɗo o wurdi caɗɗo kanko on o yewtani hoore maako o wi wakkatiji goɗɗi
weelo ɗo saatiranmi masin ha min man mi laatake miɗo ƴama goɗɗo nder sahabo en annabijo alayhi salatu wassalam ayare nder alqur'an mi ƴama mo o andi aya kaza ha nder alqur'an na aya ka ƴammi ka mi ɓuran mo andugo ka aya ka andumi amma mi ƴamtindumo ɗum o andi kana ko waɗi mbiranmi ban noon ngam ha mi heɓa o wi'a o andaka mi tokkotira be maako o andinayam ka ha saare maako beli to min jewoy ha saare maako on mi heɓan komin ñama ha maako ɗo weelo ɗo yottinamo ha o nasta dabare bana nde ɗo o heɓa noyi o yottidoro be goɗɗo ha saare mum o ñama o wi waɗi marrare goo weelo satirinmi ha kaɓɓumi ha dow reedu am ɗo hayre ha kocumi hayre kaɓɓumi ha dow reedu am ɗo jooɗimi her laawol sahabo en tokkoto aboubacar o yaalinmi ƴammumi aya kutinirmi dabare am bana no gaɗannomi man ɗo aboubacar o yaalinmi ƴammomi aya nder deftere allah ceniɗo amma mi ƴamayi muka sina ngam o ewnummi amma aboubacar o famanayiyam o ewnaki foti aboubacar jaabi mo aya man ha nokkure man ɗon malla wimo anda aya man nden be majum dabare mako man wuray o wi ɓawo ɗon bo umar ibnul khattab yaalinmi kañum man bo ƴammi ɗum aya kanko man bo o ewnakiyam man noon malla ma o humtanimo o jaabimo ɗon o faamayi sababu ko o ƴamrimo malla bo o yilditanimo o anda aya majum o wi luttumi ɗon ha annabijo alayhi salatu wassalam yaalinmi annabijo nde yaalinmi o heɓti ko gontinirmi annabijo be wowrugo maako be abou hurayra be lattago abou hurayra ɗo ɗakkimo jamum be andugo yakeji abou hurayra be lattake nder sifaji annabijo alayhi salatu wassalam o andi alama sahabo en maako o jangan geese maɓɓe o laran alamaji o heɓtan ɗon ni annabijo alayhi salatu wassalam o faami weelo ngo gontinirmi ngam man o wiyata abou hurayra o wiyatanmi ɗo kam ɗum abou hurayra na mbimomi jabagoma ya rasulallah tokkimomi nastidirmi saare be maako o tawi kaakeyel ni kosam ɗon her ton o wiyata yimɓe saare maako toyi kosam ɗo wari nden annabijo alayhi salatu wassalam ko o acci kam wala kosam ha saare nde o wari o tawi kosam man ɗo o andi yaasiɗam iwi nde o andi yaasiɗam iwi bo o yiɗi o faama no ɗam wardi ɗam war ɗum cahuna ɗam war ɗum sadakana dagantomo o yarana dagatako na o yiɗi o laɓɓitino ngam majum o ƴamata ɓe kosam ɗam toyi iwde ma jam ɓe mbimo a wayne nuldi maɗa annabijo alayhi salatu wassalam wiyata abou hurayra yaha yimɓe suffa yaha yimɓe nandanɓe be ma wonɓe ha juulurde wiyete yimɓe suffa ɓe gonduɗa be mum yer juulurde talaka en juurɓe ɓe ngala e ngoni ɓe ngala e mbala ɓe ngala calaje ɓe ngala ko ñama sey dow enɗamji yimɓe yaha maɓɓe ewnoɗaɓe ɓe ngara kamɓe bo abou hurayra wi nelego man ɗo ɗum laskinmi ko o nelimmi mi ewnoɓe man ɗo ɗum laskinmi mbimi nder nafsu am kadi kosam ɗam kam ɗum meɗam waɗanta yimɓe ahlu suffa yimɓe capanɗe ɓe fuu ɓe weelaɓe ba am ni noon kosam bo ha vereyel ha kakeyel gotel e nden mi ewnoyoɓe ɓe fuu ɓe ɗo kam kosam man haɗam waɗa ɗum e moye fu noyi tan mi heɓgo ha kosam man o wi mbimi nafsu am wakkati tawnomi kosam kam mi ɗonno tanmo mi heɓanno yarande woore wallitandeyam mi sembiɗirano be maare amma kadi bo mi dilla ha ɓeɗo mi ewnoyoɓe o wi jami her maɓɓe man noon ewnimi ɓe ɓe tiiti ɓe ngaroy nde ɓe jooɗi her annabijo alayhi salatu wassalam annabijo wiyatanmi bisimilla abou hurayra hoocu kosam man dokkaɓe o wi puɗɗumi hokka goɗɗo on man yara ha ɗumɗita kadi bo mi hokka o on bo yara ha ɗumɗita banni man ha ɓe jari ɓe fuu maɓɓe kosam man allah waɗi barka ha majam annabijo alayhi salatu wassalam e ga o ewni ɓe o andi no ɓe poti o andi kosam bo no foti amma woodi goɗɗum ɗum o marsi woodi goɗɗum ɗum o marsi ɗum abou hurayra anda kanjum o wi abou hurayra ewnoɓe e nden ko o marsi man ɗo wuttudu o hooli man ɗo ɗum wuttudu ndu lutnata ha ko o hooli ɗum e nden ɓe man nde ɓe ngaroy man ɗo kosam man bana ɗam wa'i man ha gite man ɗam sanjaki ɗum kanjam man kamɓe bo ba ɓe nga'i man noon amma moye fuu yara ɗo acca ɗam baɗam wa'i noon moye fuu yara acca ɗam baɗam wa'i man noon abou hurayra wi ha ɓe jari ɓe fuu maɓɓe dokkitinmi kakeyel man annabijo alayhi salatu wassalam o ɓamti hoore maako o laarinmi o ɗon moosa o wiyatanmi jotta kam min be ma tan lutti mbimomi nonnoon ya rasulallah o wiyata yar hokkinmi kakel man o lornaninmi o wiyam yar o wi jarmi kadi bo annabijo alayhi salatu wassalam wiyatanmi yarni kadi bo jarmi
o seydai o ɗon wi'a mi ɓesda mi yara ha mbimomi ragarere man wallazi ba'asaka bilhaq la ajidu lahu masakan mi hunorake Allah ceniɗo nulduɗoma be gonga mi heɓanayɗam modrude mi heɓanayɗam babal ɗam tokkotoɗam yaha ɗam nasta ha ko woni nder man fu heewi wala babal lutti annabijo alayhi salatu wassalam o hooci luttuɗum man o yari luttano majum o yari luttano man timmi e nden ɓe ɗo majum annabijo alayhi salatu wassalam ɗuɗɗum nder sifaji mako bangi ha qissa majum nder majum lemago sahabo en mako anda yaake maɓɓe ɗo ɗum sifa kanduka wona ha ardiɗo goɗɗo ardiɗo hani o latto ha sebgo hakkilo mako ha jangugo mako deydey goɗɗo kudanɗo ɓe mako gam to o yaari yeeso mum ni woodi ko ɗum wi'atamo aboubacar yaali heɓtanayi abou hurayra haaje mako oumar yaali heɓtanayi abou hurayra haaje mako amma annabijo alayhi salatu wassalam kanko man mujarrad yaalgo mako ni o famani abou hurayra haaje mum e nden ɗiɗaɓol majum ɗum ɗon famna noyi annabijo alayhi salatu wassalam o laati oɗon yeeɗira kanko man mo bana abou hurayra wala ko mari man ɗo ha saare man wala goɗɗo to woodi no goɗɗum woni no ha saare man ɗo wakkati wartugo maako ɓaawo o faamino abou hurayra woni man ɗo o wiyan ɓe gadda ɗum amma wala ko o tawti man ma boniɗe maako famnina ha saare man ɗum ummi ɗum wari iga yaasi to e noon bo ɗum ɗon famna lattago annabijo alayhi salatu wassalam oɗon loyina masine ha ko larani halal be haram nde o wari o tawi man ɗo o yarayi ɗum noon ngam heɓoto gadda ɗum man ɗum latto ɗum sadaka ɗum waddama be inde sadaka to ɗum waddama be inde sadaka haram dow maako ngam majum sey nde o ƴami toye ɗum iwi o andi ha wayne ɗum iwi o andi wayne man waddanan mo caahu nden majum o fuɗɗi tabitingo kanko man foti o hutinira ɗum e ɗon ɗum ɗon holla kadi bo inɗam annabijo alayhi salatu wassalam e bo wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa Allah jeni ɗo tindiniri sahabo en maako ɓe cuɓantana dow ko'e maɓɓe ko ɓe ɗon nder ɓilla catuka e annabijo alayhi salatu wassalam kanjum o hutiniri ha ɗum ha o warti ɗo o ɓilliɗo o wartidi be koɗo maako kañum bo ɓilliɗo amma ɗum ko o tawti bo pamarum amma ɗum woytinayi mo woɗɓe bo ɗon ɓilliɓe woɗɓe ɗon ɓilliɓe ɗuɗɓe kaykon amma ɗum man fuu ɗum sanjayi nafsu abou hurayra ɗum sanjayi nafsu abou hurayra ɗum Allah jeni ɗo tindiniri sahabo en maako ɓe cuɓantana dow ko'e maɓɓe ko ɓe ɗon nder ɓilla catuka e annabijo alayhi salatu wassalam kanjum o hutiniri ha ɗum ha o warti ɗo o ɓilliɗo o wartidi be koɗo maako kañum bo ɓilliɗo amma ɗum ko o tawti bo pamarum amma ɗum woytinayi mo woɗɓe bo ɗon ɓilliɓe woɗɓe ɗon ɓilliɓe ɗuɗɓe kañum man bo ɗon mata ko o matata be ko abou hurayra matata e o numanaɓe bo her numo maako man ɗo ɗum yetti o roki Allah ceniɗo waɗa barka ha majum Allah waɗi barka ha majum o neli abou hurayra yehi ƴewri ɓe e nden ɓe fu maɓɓe ɓe ngari ɓe jari ha kosam majum e noon qissa man ɗon famna bo mujiza nder mujizaji annabijo alayhi salatu wassalam seydam ku iga Allah kollan ɗum o nulaɗo Allah ceniɗo yani kosam man fodde majam bana wayi limgal bo ha riwayaji goɗɗi bakiniɓe 17 ɓe fu man ɓe ngari ɓe jari kosam man ɗon lutti bana wayi ɗo ɗum kugal Allah ceniɗo e nden ɗum ɗon holla ɗum kase nder kaseji Allah ceniɗo ɗuuɗɗi ceydantoɗi annabijo alayhi salatu wassalam o nulaɗo Allah ceniɗo e noon qissa man ɗon famna bo yankude annabijo alayhi salatu wassalam yankude maako yani kala sifaji ɗi taweten ha ardungal duniyawal fu en tawata ɗum ha maako her ɗo man ɗo ɓeɗo pat ɓe talaka en ɓe fu abou hurayra talakajo ɓe man fu talaka en amma talakare man ɗo haɗayi annabijo o latto o ɗon ɗakkiɓe ɓe ɗo ɗakkimo o andi yakeji maɓɓe haɗayi kamɓe man ɗo kamɓe ɓamɓen ɓe o ewni ha o suudu ha ñamdu mako ndu o tawi e haɗayi bo ha lattoyo kanko wiyete ragare jaranɗo ɓe pat ɓe yara o yara lutta ɗum maɓɓe o yara lutta ɗum maɓɓe e nden ɗo man ɗum ɗon holla yankude nde annabijo alayhi salatu wassalam o mari ha sifa maako e ɗum ɗon holla bo sifa maako man ɗon na ɗum sifa lamɗo laamu duniya o ngam lamɓe laamu ngu duniya kam na banni sifaji muɗum gonata kadi ɓaawo ɗum man ɗum waɗi neɓayi jamum hayruji ngañi ha dow juurɓe ndalaguji ɓaawo kunuji ngaɗi ndalaguji keɓeteɗi ha juuɗe konne en man ɗin man ngaji ha dow juurɓe abou hurayra ɓaawo man o laati kanko bo o woodi jawdi o woodi saare o woodi alkoji o te'i o mari ɓikkon amma ɗum man fuu ɗum sanjayi nafsu abou hurayra ɗum sanjayi nafsu abou hurayra ɗum yejjitinayi mo ñalaɗe ma ko ɓooyimaje caaliɗi ngam man ɗuɗɗum ko o laati oɗon wi'a min o mi ƴontimi atimejo mi feri iga wuro am mi warti her madina bo mi miskinijo wala ko marmi mi lattake no
mi kuwanowo debbo beeteɗo Busra binti Ghazwan mi huwanamo ngenari am bo fu o hokkayam ko mi nyamata mi huwanamo ngenari man fu deydey ko nyamnata reedu am mi laatake min on jagganto yimɓe to woodi ha nokku ɓe jippi e min on sogganta ɓe bo to ɓe mba'ake kadi Allah ceniɗo teninmi debbo majum debbo lattinoɗo kañum mo o huwantama noon o wi Allah ceniɗo tenimmimo o wi kadi yettore wodani Allah ceniɗo gaɗɗo dina ɗum kanjum man wiyete darorteɗum haqiqinkejo gaɗɗo Abu Hurayra kañum man wiyete imam jo ardiɗo Abu Hurayra o wiyan ɗum ɓawo o warti o modibbojo mawɗo ummatoje ɗon nufomo ɗon tefamo ɗon korminamo gam sabide andal maako ɗum mata o bukaɗo ɓe bukaɓe ha maako wakkati man nden o wi kalimaji maako ɗi o siftoran noyi o fuɗɗirno e o siftoran bo noyi o woni jotta o lornan moƴƴere man fuu o heɓi nde gam sabida dina Allah ceniɗo Abu Hurayra waɗi her wakkatiji goɗɗi kanko man o waɗa o ardiɗo Madina ngal wuttudu Muawiya tubnu Abi Sufyan Muawiya ɓawo ardungal julɓe lattake ha maako o waɗi Abu Hurayra bana kañum man wiyete lawanjo malla gouverneur to Madina ko ɓurata marrare woore amma wakkati Abu Hurayra o laati o ardiɗo Madina man ɗo ɗum sa jayi gikku maako o hotayi gikku ardiɓe bana ardiɓe dunya en no gayi o lutti o Abu Hurayra bana o wa'iman noon ɗum sa jayi ha yankude maako waɗi wakkati goo o yaali her laawol nder laabi Madina kanko on bo wiyete lawanjo Madina majum amma o yaali noy o ɗon rondi leɗɗe o yaali o ɗon rimdi leɗɗe dow ɓaawo maako na dow dabba kanko man on o ɗon rondi ba'a leɗɗe dow ɓaawo maako ba'a man o rondi nga bo ha o hora nga saare ɓe kuura o yaali woodi gorko wiyete Salaba ibni Malik to o wiyata goɗɗo man feecinan lawan laawol ɓi Malik o wiyata goɗɗo man o gusoto ɗum feecinan laawol ɓi Malik on man wiyata mo Allah ceniɗo hinne Abu Hurayra kadi laawol ngol fu ngol he'atamana on man tammuno feere maako on man nani o wolwi nan yeccita kilaari haali maako andi laawol kam ɗon amma be noon man fu nani o wi o feecinana ɗum laawol on man wiyata mo nden kam feecinan laawol e feecinan waare wonde dow ɓaawo maako bo laawol na feere maako e nden ɗo ɗum ɗon holla yankude Abu Hurayra be soyde sanjago maako hatta ɓaawo o warti o ardiɗo Madina man fuu muɗum kanko wiyete lawanjo muɗum kanko dawranta ɗum amma ɗum sanjayi yankude majum yankude man ɓe koocinde iga annabijo alayhi salatu wassalam bana o hooci hadisji ha annabijo bana o hooci andal ha annabijo sifaji muɗum ɗuuɗɗi o hooci ha annabijo alayhi salatu wassalam Abu Hurayra o hawti ha ɗuɗgo andal maako be feecamre nafsu maako o hawti kadi bo kulol Allah ceniɗo be durtare o woodi sifa mbeetenga hulgo Allah ceniɗo o woodi sifa bo mbeetenga durtare yani kuje dunya ɗum mawnata gite maako ɗum mawnata ha yeeso maako ngam majum o laati nder sifaji maako ñalawma o suumoto e bo jemma bo tataɓel muɗum o daroto tataɓel ragareyel to jemma waɗama geɓe tati geɓel tataɓel ngel o timminiran ngel be darago ha yeeso Allah ceniɗo ɓaawo majum o findina kore maako nden kam kanko o darot geɓel aranel tataɓel aranel e nden o findina kore maako on man bo daro geɓel ɗiɗaɓel jemma man ɓe ngaɗa ɗum geɓe tati yeɓre arande o daro kanko man to o faami nde timmi o findina kore maako ngam kañum man bo naafa geɓel ɗiɗaɓel e kañum man bo findina ɓinguel maɓɓe ɗon ɓinguel maɓɓe dewel ɗon kangel bo ngel daro geɓel tataɓel her jemma e nden saare maako man jemma man fu sey latto woodi dariɗo ɗon naafa kanko o fuɗɗa o daro deydey tataɓel jemma ɓaawo ɗon o siwto o findina kore maako daro tataɓel ɗiɗaɓel ɓaawo ɗon ɓiyi ko ɗon debbo dada man findinoya ɓinguel man kañum man timmitina jemma man e be majum laati dewal tayrata ha saare maako jemmare man fuu Abu Hurayra o laatake o woodi korɗo man ɓaleejo waɗi korɗo man hallini her maako woodi ko huuwi yahay e korɗo man laskini yimɓe saare maako ɓernde Abu Hurayra ɓamti ɓoccol ngam fi'ano korɗo majum amma ɓaawo man o darni ɓoccol man o fi'ay o wi'ata lawla alqisasu yawma alqiyama
la awja'tuki kama azaitina o wi'ata mo sinangam hulgo gatargal nyalade dargal kam mi nawneteno bana torrirɗami sinangam hulgo gatorgal nyalade dargal kam woccol am ɓantumi ɗo mi yottinanno ɗum naawe bana an bo torrirɗamin be gikkumaɗa amma Abu Hurayra wimo amma mi sorete en luttiditta ɓawo mi yirima ko girumami mi sorete mo coran mami ɗo bo o tammi hokkititgo yam saman ma her wakkati lattotomi mi ɓuran margo haaji saman ma Abu Hurayra wi'atamo dillu a dimo ngam Allah ceniɗo Abu Hurayra rimɗinimo nden rimɗingo mo man Abu Hurayra sorimo be Allah ceniɗo nufaye mako o sorimo be Allah ceniɗo e o tammi hokkitego saman man her nyalade o latoto o ɓuran margo haaji saman ma ɓiyi ko latake ɗo wi'amo ɓiyi ko debbo latake ɗo wi'amo kañum tan o mari ɗo wi'amo baba na sappa en am ɗon jalanmi ɓe mbi'a an kam babirawo mana fawnirtama be kangeri sappa en ma ko ɗon jalamo o wi'a mbiyamo baba ma ko sodantamo orne manji boɗɗi sodantamo kangeri to ɓinguel man sinkanimo ka o wi'amo mbi'aɓe ɓiyam mbi'aɓe babirawo am ɗon hulanammi ngule nga yite babirawo am ɗon hulanammi ngule nga yite ani babirawo am o wawata ha o tokko o heɓra kangeri gal lawol ngol dumatako o hokkanmi ndi ragare man ndi lattanoyam ɗum yite Abu Hurayra wakkati o sali fawnititgo ɓiyi ko be kangeri man ɗo na o waɗɗum ngam ndiŋare malla ngam elango jawdi ngam Abu Hurayra o latake o cahiɗo o sahoto her lawol Allah ceniɗo o lollirɗo be majo nder cahu mako waɗi Marwan ibn al-Hakam kañum man nuldimo dinar temerre dinar kangeri temerre ani ɗum jawdi ɗuɗndi be ceede meɗen jotta dinar no gas kanjum man zakka nangata ha kangeri dinar no gas bo ɗon hoddiregal boro temerre juuɗi nden kanko man dinar temerre oɗo man nuldimo e nden man ɗum jawdi lattindi ɗuɗndi ko waɗata bakin million ɗiɗi be reeta to wondo valeur ceede man ɓoymana bo bana valeur ceede men cotta kadi nde weeti Marwan ibn al-Hakam man nuli her maako nuldi ceede man ɓe gaddi ɗe fajiri nulaɗo gaddunoɗo go loro nulaɗo gaddunoɗo ɗe man loroy wi'atamo Marwan ibn al-Hakam man wi mo nulmiɗo sike o woof ceede ɗe ɓe gaddanima ɗo na an wiyete nufaɗo be maaje ɓe nulmo babal gongal o hooci ceede man o waddi ha ma o famayi ɗon Abu Hurayra micciti nde on man wimo nda ko Marwan wi o laari alama sunago ɓe miccitago wangi ha yeeso Abu Hurayra wiyata nami wurtiniɗe fi sabilillah ɓawo ɗe ngari ha amman ɗo wala dinaru rewore mbaltum baɗe gardi man mi sendiɗe ɗe fumaje ɗe timmi wala dinaru rewore luttirmi amma mi efti mi yoɓanɗe to dokkal am wari woni dokkal ngal o henotono ha baytul mal ɓawo kala wakkati fuu o wiyata to dokkal am man wari nden kam Marwan hooca dokkal am man hooca deydey ko tokketemi man ɗo o hooca ɗum ha dokkal am amma Marwan man o waɗɗum be anniya ngam o jarribo Abu Hurayra majo o waɗɗum be anniya o ɗon laara fitinare Abu Hurayra be soyde faalego muɗum jawdi ha o laara jawdi ɗundi bana ndi to ndi yettakere Abu Hurayra man kam noyi Abu Hurayra waɗata be maari e ngam majum nde o nufi man ɗo nde o ɗaɓɓiti ha o tefa noyi Abu Hurayra wa'i man ɗo o tawi Abu Hurayra man bana o lardata ɗum ha yaasi bana jawdi foti ha mum ha yaasi o larata ɗo non wiyete gonga man non ɗum wa'i man ɗum gonga non kadi Abu Hurayra fodde ngendam mako o lutti o bo'inanowo datirawo mako ngam majum kala nde o nufi wurtago saare fuu o wara o daro ha dammugal dada man o wi'a dada man assalamu alayki ya ummata wa rahmatullahi wa barakatuh o silmino dow mako dada man lorna silminago alayka assalam ya bunay wa rahmatullahi wa barakatuh Abu Hurayra wi'a mo rahimakillah kama rabbaytini saghira Allah ni enɗe bana mawninirɗami mi pamaro dadirawo man wi'a mo an bo Allah ceniɗo enɗe
bana mbo'inantami ɓaawo mi mawni ɓaawo majum to o wari o wurtoto kam fuu o yalan daadirawo o silmino dow mum o do'ano ɗum o wi'a ɗum haala belka bana ka o fuɗɗa wurtago o nana bo haala belka ha dada man bana kananden ɗo o fuɗɗa wurtago e to o warto e saare man bo sey o iwragal dada man o huuda be muɗum banni Abu Hurayra o latake oɗon eela masine dow ƴewnago yimɓe her kuuɗe boɗɗe e ha wo'inan ko saaro en maɓɓe be sonago sompoji maɓɓe waɗi ñandere ko o laari yimɓe ɗiɗo amma goto ɓuran goto duuɓi ɓe ɗon jaada o wiyata ɓuran ɗo famɗugo o wiyata ɗum jotta mo tokkotirɗa o kam noyi ngado toon on man wina ɗum babirawo am o wiyata mo ɗum babirawo ma ta ewnoramo be inde maako ta ewnoramo be inde maako labde e bo ta ardamo to on ɗon jaada banni ta ya yeeso maako e bo to on jottake ha babal jaton man bo ta jooɗa e ga o siwa jooɗago nden Abu Hurayra longinan mo nediji noyi hani o huuda be saaro man gam ɗum saaro Abu Hurayra nde o ñawi ñawungu o mayina ha muɗum o woyi wonɓe les maako mbiyata mo e ko waɗi mboyata ya Abu Hurayra o wiyata ɓe sike nami ɗo woya dow dunya mon ndu cendiranmi be muɗum na ko woynatanmi ngam dunya ndu cendiranmi be muɗum mi yiɗa sendirgo be maaru kanjum woynatanmi miɗo woya ko woynatanmi kam jahangal ngal titimi mi waɗan ngal ɗum jahangal dayingal njoɓaari joganimi ngal bo famɗi nden mi woyan ngam dayago jahangal e famɗugo njoɓaari ko nanɗen qissa Abu Hurayra ko o moftani alahira ɗo fuu o laari ɗum famɗani jahangal alahira majum nde o wari maygo man ɗo ɓe gi oɗo woya ɓe tammuno ko woynatamo kam goɗɗum nder kuje dunya man o yiɓe kay ko woynatamo kam jahangal ngal jahanmi ngal dayingal njoɓaari ma ngal famɗi o wiyatanmi ha gonmi ɗo miɗon her timmitorde lawol imma timmitorde man yottinanmi her aljanna malla bo yottinanmi her yiite mi anda caka ɗiɗi ɗo toye gonanmi Marwan ibn al-Hakam yillimo ngam laaramo o ñawɗo wiyata mo shafaka Allahu ya Aba Hurayra Allah ceniɗo hurge Abu Hurayra Abu Hurayra wiyata Allahumma inni uhibbu liqa'ak fa ahibba liqa'i wa ajjil li fi wiyata Allah am mi yiɗi hawrugo be ma an bo Allah am yiɗi hawrugo be am e yawnu bo hawrugo be am ni bana wari hadis annabijo alayhi salatu wassalam hani to goɗɗo o yiɗi hawrugo be Allah Allah bo yiɗan hawrugo be maako to o yiɗi hawrugo be Allah Allah yiɗan hawrugo be maako e to goɗɗo wañi hawrugo be Allah bo Allah wañan hawrugo be maako enen Abu Hurayra her wakkatiyel bana ngel ɗo man ɗo laatago maako o yiɗi hawrugo be Allah ɗo non Allah bo yiɗi hawrugo be maako ɗum ɗon holla timmode wonde ngam majum nde ɓe ƴami annabijo alayhi salatu wassalam ɓe mbi hawrugo Allah ɗum mayko e yimɓe fuu bo gañan mayko noyi woni yiɗgo hawrugo be Allah man annabijo alayhi salatu wassalam holli to ɗum yottake ha yaakiyel bana ngel ɓi adama to oɗon ha yaakiyel o hucitani alahira majum o tawi gikki ha luttugo ha duniya wakkatiyel man nden o yiɗi hawrugo be Allah Allah yiɗan hawrugo be maako to o wañi hawrugo be Allah bo noon Allah wañan hawrugo be maako e nden Abu Hurayra her yaake man nden o waɗi du'a man ka Allah am mi yiɗi mi hawra be ma an bo yiɗi hawrugo be am yawrugo bo hawrugo be am ngam majum ɓe mbi Marwan garnoɗo yillago muman ɗo ne sayi wurto saare maako ni ha o sendiri be gendam maako e nden wiigo maako kalimaji man ɓe sendirgo be gendam maako man ɗo ɗum hoccayi wakkati Allah ceniɗo o enɗo Abu Hurayra o hinno Abu Hurayra hinnoye lattiɗo peeciɗo jasɗo Abu Hurayra o to yimɓe anda ko o waɗi bo kanko man o hunjanake julɓe o mandanake julɓe ko ɓurata hadis ujunere be temeɗɗe jeego be hadis jeenayi hadisji ma ko ɗi julɓe mbawi windugo ha nder defte muɗum ɗi jottake hadis ujunere ɗi ɓuran hadis ujunere be hadis temeɗɗe jeego be hadis jeenayi ɗi fuu maji nder hadisji annabijo alayhi salatu wassalam e nden ɗo man ɗum kuugal mapindiwal o fuu woni ummatore julɓe nder hadisji man hadisji goɗɗi ngol woni en ngal ko larani kuuje aqaid ko hani julɗo haɓɓa ha nder ɓernde muɗum hadisji goɗɗi mbol woni en ngal ko larani haala dewitirle
noy julɗo rewrata Allah ceniɗo gal julde maako sumaye maako hijju maako zakka maako ko nandata be majum. hadisi goɗɗi bolwani en gal wuttudu gikkuji, hadisi goɗɗi bolwani en gal wuttudu neediji, hadisi goɗɗi bolwani en gal ko larani qissaji ummatoje caaliɗe. E nden Abu Hurayra o renani ummatore ɗuɗɗum ɗum ummatore fayiditori ha gal wuttudu kaɓɓe, gal wuttudu kiitaji dina ɗuɗɗum o renani ummatore. nden ta ko ɗuɗngu ngu Abu Hurayra yari ngu ko nanɗen Abu Hurayra yari bone gam sabide andal ɗo enen wiyete botoriɓe be ko o reni majum, gam o yettina ɗum ha meɗen enen botoroɗen be majum. amma kanko man bo oɗon luttiri be bote majum, gam ko o hunde hadisji ɗiɗo fuu kala nde ɓi adama hutiniri be gotol nder maji fuu Abu Hurayra wodi baraji bana mako. Abu Hurayra ha o nyori o huwi man ɗo o acci boutique ji ɗuɗɗi, yani bana hadisji man ɗi poti ɗo noon boutique ji mako poti. kala hadiswol kurangol fu to goɗɗo man huwini Abu Hurayra kanko man bo o wodi bana majum, kanko wiyete mari ɓural rengo hadis man yettina ha ummatore. E nden hakke mako dow kala julɗo bo fuu andita kuugal mangal ngal o waɗi, do'anomo, yiɗamo, mawninamo ha nder nafsu muɗum. Allah hinno Abu Hurayra hinna ye jasɗo o hunjanake julɓe ko ɓurata hadis ujunere be temeɗɗe jeegoɓe hadisji jeenayi nder hadisi annabijo alayhi salatu wasalam. Allah warjumo dow ko o huwani silama man ɗo be ko o huwani julɓe, Allah warjumo hayru mawɗo ɗuɗɗo jamu. E nden Allah ceniɗo warjumo hayru, e Allah bo naftu en be ko Abu Hurayra o renani en, e Allah ceniɗo war sahabo en man bo ɓe yakkuye men, Allah ceniɗo risku en yidgo ɓe, Allah ceniɗo hawtu en be maɓɓe gam sabide yidgo majum. wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. ala nabihi Muhammad